Jam e kisa wone meɗen, musidɓe tedduɓe, ko min siɗɗo mon on Kola Pullo, wonɗo Lisbon, Portugal. Haray, arten hannde ka jannde meɗen, hannde ka wonɗen ko fiinande pa, pa. On anndi pa oɗo no e paratiwal, ko non nannditata pa, para, pa. Jooni non, ɗum ɗo déjà buy haray no anndi ko jiɓa ko honno ɗum ɗo wi'ete ka winnda ɗo kadi si ko gootum ɗum. Ɗum ɗo men. Jooni, si en annda, en artoyay ka lannata ɗon, annden binndi winnda ɗin kadi, si ko ko yewtete ka kene ga ko winnduɗe walla ko sincanaɗo goɗɗum ko. Jooni fuɗɗen janngugol ngol. Pa, pe, pi, po, pu. Pa, pe, pi, po, pu. Pan, pen, pin, pon, pun. Pan, pen, pin, pon, pun. Para, pete, pita, poore, puuto, pati, pelle, piiro, ponci, pullo. Paran, pecci, pirco, pottal, punne, pagiri, paggiri, paggiri. Ɗo no satti. Paggiri. Peccal. Piira. Pooɗa. Puri. Paate no fertaade parawol pati wakko ngol. Penda ko yeeyoowo, yeeyooho, yeeyooho paɗe ka jeere mawnde pita. Paraya no waɗɗii puccu ngu Penda okki mo, okki mo ngun. O yiɗo ɗe, hari ko wiyeten gorko e debbo fof ko o. Jooni noon, en waawi hettude senndindirgol gorko e debbo ka yewtere. So yiɗo paate, o yiɗo paate, si o ndaaroy moƴƴa, on ari haa ɗo ko wiɗon ko wakko ngun. Si tawno hari ko lawnu, e wiyayno ɗen ko makko. Si en arino ka oya ɗo kadi, ka Penda ɗo kadi, o leyden wiide nun hakko on, leyden wiide hakko ko wiyeten ko makko. Jooni noon, en waawi senndindirde hakkunde gorko on e debbo on. O yiɗo ko yeeyooho. O anndi ko annoɗen ko yeeyooho wo, yeeyoowo. Atto en janngude ko yeeyoowo, kono ɗo jooni ko debbo. Fii en anndu ko debbo, ko yeeyooho. Si ko gorko nun, ko yeeyoowo, kono ɓay ko debbo, ko yeeyooho, ko ho on senndindiri. Gorko ko waa, debbo ko haa. Ko ɗum ɗo woni, e honno wiyete masculin e féminin, muannas e muzakkar ka arab. Jooni ɗo on en waawi senndindirde ɗum ɗo. Arten noon dow ga. Ɗum ɗo kono innde sanzaaka. Paɗe. Ɗum ɗo innde kadi wattitaaka. Puccu. Ɗum ɗo ko mi waɗiri, ko faalaɗo janngude ka WhatsApp o, yo ɓeydito o numéro ɗo, o windanammi ton, mi waawi mo jannude. Haray ko mi falji o fallitonmi, heɗiiɗo o vidéo ɗo wo, yo wallito faalaaɓe goo kadi. Haray ko humpa ɗo wo, windon ka commentaire, landoɗon. Ko mi anndi o mi yeeto on. Ko mi anndaa on ɗaɓɓiten haa yiiten. Ko janngugol wona. Mo janngay, ko me o wakkilo. Jam e kisa wone men.